So hande en jangan bindi meɗen winden jangin adlam. So min bindirta en janga adlam, min bindirta nden bo en janga adlam sai en ekkita alkule adlam. Alkule adlam ɗe nogas e jetati. Hande nogas e jetati alkulal aranjewal kangal woni a ɗiɗaɓal no mari da ɗo woni la, ɗo woni ma, ɗo kanjum kay hawti a da la ma, ɗo kanjum woni inde bindi meɗen en jonan ɓe noddani sen mbiya adalama ko kuma mbiya adlam. To gande mbi winden jangin adlam. To chatol ɗiɗaɓol ngol wosata ba ɗo mari sa, en ɗo mari pa, en ɗo mari ɓa. Ba, sa, pa, ɓa. Chatol tataɓol en ɗo mari ra, en ɗo mari e, en ɗo mari fa, en ɗo mari i. Ra, e, fa, i. Chatol nayaɓol en ɗo mari o, ɗa,